en puɗɗorima inde Gueno tawɗo en honni en hakkude jeeri e waalo wi kañum tan yen ndew ɗum en juule nulaaɗo men korsuɗo nulaaɗo men mo jamiɗen yen juule kala sahaa en duunima jinnaɓe men ɓe godal men sababu men godal men o aduna en duunima dendagal ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en duunima kadi dendagal ɓeɗo cimaɓe men e mayɓe julɓe kala yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna dendagal ɓe cellani ɓe yo Allah rokkude men afiyaji ɓe hene tawe hôpital uji ɓe hene tawe dispensaire uji ɓe hene nayi galleji mumen ɓe ne mbadda e rafiji men ummo jooɗo yo Allah rokku cellal ha timma allahumma amin en duunima dendagal dumbaɓe ko ɓuuri hen hewde ko toñaɓe ko takkaɓe ko ɓuuraɓe doole ko haalaɓe miijoji mumen yo Allah ittuɓe ɗin dimburɗi ɓe paata e galleji mabɓe e golleji mabɓe allahumma amin en duunima dendagal ɓesguji men duunima diaspora yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur yo Allah heed hakkude tagore e tagore yo Allah dandon woni toñoɓe Allah dandon e dendagal gandanɗa homa ɗi laamuji tawa kadi ko laamuji ɓe hakkillaji men foof keede e hoɓɓe wona noon Afrique o Europe o ha e toon to Amérique kala yo Allah rokku laamuji ɗi ko kilni ko wona onon yo Allah rokku on jawdi ha heewa ƴeewoɓe kayitaji yo Allah newnan ɗumen ƴeewoɓe golle yo Allah newnan ɗumen golle ñiiɓde gollotoɓe no yo Allah waat barke golle ɗe nde wonno diaspora sofani goto yahani toon sodde toon étage uji walla maati toon étage uji kala dañƴo yiiɗi ko artirde e leydi mum yiiɗi artirde koye wuuro mum yiiɗi artirde koye région mum ɓe diwan mum mahi dispensaire uji on mahi hôpital uji on mahi jumaji on mahi jamaji alhamdulillah mahi galleji joɗɗi gaddi otoji ɗaɗɗi alhamdulillah eɗen jetta Allah foof ko ɓamtare foof ko développement nde wonnon ɓiɗɗo tampere ɓiɗɗo ko jinnaɓe surtout neniraɗo tampere sowade tampere PFW tampere sowade fodde lebbi 8 lebbi 9 lebbi 7 aɗa sowi tampere ngativere gayna tampere hufde tampere ƴettude jamma e ñalawma ɓiɗɗo hanma ɗanade aɗa rena jeyngue aɗa rena ndiyam aɗa neha ɗum nidi moƴƴiri pop ndin tampere ko an on jinnaɓe jeeyi surtout an yummiraɗo kono wallahi ɓiɗɗo o so barkini wallahi so ɓiɗɗo o barkini Allah andi jogorɗo ñamde ɗen barke Allah andi jogorɗo ñamde ɗen barke hande wol joguiɓe goram ɗi ganuna wol joguiɓe nde garuna hande nana gurdaka jinnaɓe nana joguide garuna hande jinnaɓe guurani nene wurani baba wurani ɓe hen nene ko yeehi baba nana heddi ɓe hen baba yeehi nene nana heddi sinno ko saago mumen hande tawa hay soko ñalawma goto gurda e baba mumen walla gurda e yummiraɓe mumen ndeysan a yeehi heddiɓe nan nemo hen noon ɓiɗɗo so jibinama Allah andi jogorɗo ñamde barke on ɓiɗɗo jibinaɗo noon poɗɗa ko duwnade ɗum poɗɗa ko yirande ɗum jaam sa duwanaki ɗum kam sa wallani ɗum no ƴellotiri sa wallani ɗum no évoluiri tinno kam hoto wiyade feɗa koyɗe mum pulaar heewide ni hay sinno poɗɗon gujaka kam yo tinno yo ɗaltide nehal mum ɓiɗɗo Allah ne seedi ɓiɗɗo so barkini mbimi Allah andi jogorɗo ñamde e barke kadi so barke heewi tan ɓattiɓe e woɗɗuɓe foof ñamata hen ɓattiɓe e woɗɗuɓe foof ñamata hen saabu so neɗɗo Allah rokkima jawdi hande mbiɗen sagataɓe hewɓe koɗam nana joguiɗo garuno gurdaka jinnaɓe mumen nene wurani walla baba wurani walla ɗiɗi foof gurani alhamdulillah nana mbaɗa gueɗe paydude mbimi jawdi so heewi walla ko boowal barke so heewi mbimi ɓattiɓe e woɗɗuɓe foof ñamata hen ɓattiɓe e woɗɗuɓe foof ñamata hen saabu heewi to neɗɗo ɗanni walla heewi to neɗɗo liggi ha dañi Allah uddir ɗum woodi ko dañi
dokken yeeri waɗa hay soko ngesa ba mbaɗa hen hay soko rem peccen wooda liggiiɓe hen rem peccen daña hen ko guuri e ko gurnir galleji mumen mbaɗa société walla mbaɗa ferme wooda ɓe mbaɗɗa hen hay soko yimɓe ɗiɗo walla yimɓe tato e wuuro ngoni liggo hen ayi guura hen gurna hen famille aji mumen usta kadi wasan gollago woni chômage ko yeruji goɗɗum ko hen kalta ne wayno leydi ɗum noon tinnoɗen ɓiɗɗo so jibinama ko ɓiɗɗo yimɓe fof kala ɓiɗɗo mo jiiɗa jibinaɗo wona debbo wona gorko duwana ɗum yo Allah waɗi mum barke duwana ɗum yo Allah waɗi ɗum barke saabu barke sa duwino yo Allah waɗi mum barke barke wane wawi so dañi barke ñaama hen ɗum noon tinnoɗen to banggue gandanɗa hoore maɗa wattodirde hakkille e ɓesguji men duwanade ɓesguji men kala ɓiɗɗo mo jiiɗa sagata mo jiiɗa jiiɗana ɗum ko jiiɗanɗa hoore ma ɗum kala ɓiɗɗo jiiɗa jiiɗana ɗum ko jiiɗanɗa ɓiye ko gañanɗa ɓiye bonande ko gañanɗa musiba ko gañana ɗum alhamdulillahi rabbil alamina saabu eɗen gandi neɗɗo pular heewi wiide ni neɗɗo wona wawa wonde wuuro kono ne wawi wonde yakare wuuro neɗɗo wawa wonde leñol kono ne wawi wonde yakare leñol saabu eɗen gandi hande wolɓe joguiɗen ko yakare leñol men fof leñol fof ne jogui yontaɓe mum alhamdulillahi rabbil alamina wiyede tan oɗo hande jeeya koye wuuro kaari en walla jeeya koye leñol kaari en eɗen gandi ko fiére mawɗo ala ko haali kadi wiye gandanɗa hoore maɗa jeeya ko région kaari walla jeeya ko wuuro kaari en moni fof ene yiiɗi jiirude e joomum moni fof ene yiiɗi fanorade joomum alhamdulillah eɗen jogui ɓeɓɓe e leydi gueto banggue dawrugol ha to banggue sernaɓe ha khalifaɓe ha to banggue joom galuji woni les hommes d' affaires ha to banggue jaydiyankoɓe ha to banggue nalankoɓe pop hay mbiri holno mbiri dowlirta gandanɗa hoore maɗa moni fof ene yiiɗi wiyede oɗo mbiri gandanɗa hoore maɗa koye wuuro men jeeya walla koye duwaɗo men jeeya aha koy nan fof ne yiiɗi ɗum saabu gandanɗa ko fierté muɗum noon tinɗen to banggue wawde wattindirde hakkillaji e wawde ɗum yiɗande neɗɗo foof jiɗna hoore mum jiɗna hoore ma hono jiɗanɗa bande ko sikki ala buɗal yurmede kala ñande alkamisa eɗen kewi wadde meftande seeɗa ko fate cellal aade nde wonnoon cellal kañum woni afu ngaalu cellal ko kañum woni afu ngaalu neɗɗo noon to so tawi ne selli alhamdulillah yetto Allah so cellal woni afu ngaalu noon laaɓal wona gandanɗa maɗa afu cellal noon so Allah rokki neɗɗo cellal ɓaade ko ngaalu tinno waɗa feere jeeyaɗa ngaalu ngu so Allah rokkima ngaalu rokkima jawdi tinno ƴeewa mata jawdi ndi yencinde jawdi ndi ƴeewa fijirde jawdi ndi ƴeewa wasde fijirde jawdi ndi ƴeewa wasde bonnude jawdi ndi ƴeewa gandanɗa hoore maɗa mbatede waɗa jencude mbatede waɗa gandanɗa mbaɗa mo gartama dewra hen Allah jokkira hen ndam cellal ne ko noon so Allah rokkima cellal no Allah rokkituma jawdi miijoɗa jawdi ndi ko gasat jawdi ndi ko gasat ha laaɓa ma yeehi a woppi jawdi ndi walla jawdi ndi yeehi woppima cellal ne ko noon cellal nde kala nde Allah rokkuma cellal miijo cellal ngal a tumama e ngal wawi yaade cellal ngal jawdi ndi wawi yaade woppuma ana wawi yaade goppa jawdi ndi cellal ne ko noon noon so Allah rokkima cellal maɗa tinno wadde géré cellal ngal toppirɗa cellal ngal dewra hen Allah jokkira hen enɗam no dañirta jawdi dewra hen Allah jokkira hen enɗam so Allah rokkima cellal ne rewri hen Allah jokkira hen enɗam mbaɗa hen ko poɗɗa wadde nde cellal ngal woodi nde so ɗum ala ma rafi ar gandanɗa hoore maɗa lomtoɗon natta wawde wadde ko mbawnoɗa wadde ji rokken yeeru hay ko wiyete hijjore eɗen gandi hijjore hande ne wiye hijjore so neɗɗo ne wawi en hattani yo yaah guila cagatagal mum saabu eɗen gandi golle batteɗe toon ɗe moƴƴi koye sagata moƴƴani hen ayejo makka hijjore mbimi yaade hijjore eɗen gandi ƴiññiragol ngal toon ngal e tampere wonde toon nde ɓuuri moƴƴude koye sagata wona e nde wona e nayejo ɓuuri moƴƴude koye celluɗo wona e dafaɗo ɓuuri moƴƴude koye celluɗo wona e dafaɗo so tawi a weltidima aɗa jogui jawdi a yahani ha gandanɗa hoore maɗa rafi heɓoyima eɗen gandi won rafiji ko wayno rafiji chronique ko wayno walla tension ngaji pol ɗiɗidiral suusa ko wayno diabète a wawa joɗade ko juuti gandanɗa hoore maɗa a ñamani walla a heblaki e gueɗe baɗi noon eɗen gandi sa wi walla dewe Allah ɗa waɗa ene tampinima noon ɓuuri moƴƴude ko hattande saɗa waɗa ɗum waɗana ɗum guila aɗa jogui hattani woni guila aɗa jogui cagatagal maɗa guila aɗa jogui cellal maɗa
Abdoulaye Ala Zoumar te mo likseɓe gorgol yo yoɗade Allah woni makko o wi sinno wiyama darde fof buuɗu sagata no wawi julde ujunere darde jamma taw salatu yonani o wi mawɗo hayso yiiɗi wawa. ɗum noon tinɗen so neɗɗo Allah rokkima cagatagal ma rokkima cellal maɗa ha timmi wat cellal ngal wat cagatagal ngal e cellal ngal waɗa hen ko poɗɗa wadde ko. Ndiaye Seydou Amadou no heewi wiide ni neɗɗo e kala saaha ne foti miijade gueɗe ɗiɗi somi waɗani hande mane mbaɗanmi somi waɗani hol poɗɗo waɗantimi. donc hunde pop foti waɗede ko nde foti waɗede nde foti wadde ko poɗɗo wadde o ko poɗɗa wadde ko a waɗa ɗum tan nde poɗɗa wadde nde a waɗa ɗum so ɗum ala ko nimso jolata ɗon ko nimso jolata ɗon sa wi hami sa renaki ha mawɗo o tawma ɗon min fof eɗen gandi ha mawɗo. ɗum noon tinɗen to banggue toppitaɗo cellal meɗen Allah rokkima cellal gére cellal ngal won rafiji kewɗi yimɓe mbiya rafiji ko gonga ko tagore Allah kono won rafiji kewɗi ko neɗɗo welsinto walla ko neɗɗo welete ha ɗin rafiji ngara e muɗum. won rafiji ni neɗɗo sodata rafiji won rafiji ko neɗɗo soda ƴettata kalis mum coda ɗin rafiji ulla e hoore maɗa. so tawi a ƴetti kalis maɗa a wiyama konjam moƴƴani woni sankara a ƴetti kalis maɗa a wurtama e sangara ko sangara tan jarata bonna hakkille maɗa walla simme bonɗo moƴƴani drogue moƴƴani a wurtama e drogue kalis ma mo keɓɗa fo aɗa ƴetta drogue ha hakkille ma bona hen walla ha garɗa hen gandanɗa homa tuberculose becce ma pousse hen bumsuɗu ma ñawa hen heddo kadi yimɓe ndefa hen cafra walla ndewa hen kalisa ma safa eɗen gandi oɗo rafi ko anoddani hoore maɗa jamma ñalawma yimɓe kalani ene mbiya kip machi moƴƴani woni jimbo moƴƴani e bawɗi wonde foof ha ja en an nde pinɗa fof aɗa yaha jeeɗa duggoya barme ma nde mbatta fof ma moñña hen kewɗi so tawi arama hen estomac walla so tawi arama hen tension walla so tawi gandanɗa hoore maɗa worɓe garama hen rafi gorago ɗiɗo rafiji pop wona rafiji Allah addi yimɓe ko an coodowo walla an mbaɗowo e barmeji o ko an addi yimɓe ɗi rafiji. ɗum noon tinɗen ndentuɗen gandanɗa homaɗa wonde responsable yoga e rafiji walla yonta so yoga e gueɗe neɗɗo kay yo taro won rafiji ko Allah addata e ma ala ko mbawɗa hen a tinani a matani Allah adda rafi mum waɗa e ma kono won rafiji mbimi ko neɗɗo addanta hoore muɗum. a wiyama ya rento sukara diabète ya rento sukara an wi ɗum ko bolle puyɗe min mi ñamata tan saɗa waɗa tufam ma nesta saɗa waɗa ataye ma waɗa jodol sa waɗi ganda ko mbaɗɗa fof ma wona jumri. ɗum ɗon so tawi gandanɗa hoore maɗa a yiiɓe ñamdanɗa garama diabète jamma ñalawma mbaɗa wiya ya rento aɗa saaɗi an heeɓi hen diabète janggo e jaam oɗo diabète ko ana weela ko ana adde hoore maɗa. neɗɗo ko foti tarade ko tarata sa wiyama ngol ɗon lawol bandiji nanɗa walla police nanɗa kala garɗoɓe nangarɗuɓe goƴa ko jogori kayit mo ala kala ana teddini becce ma wi a yahat sa yi ko ana weela nanguede ala mi taroɗo kay mi fotta e mabɓe gandanɗa hoore maɗa mi nanggue wiye kay ko kono kay ɓaade kay a wiyama nanɗon a avertissama a salima a teddini becce ma yeeyi so tawi a naggay mbiyata kada handi hen. ɗum noon neɗɗo ma rento tinnoɗen ndentoɗen no fewi oɗo saaha hande eɗen gandi ko saaha grippaji ko adi ɓuɓol ngol eɗen gandi ko grippaji ko mabɓoji musɗi goni ɗo henen e nder diwanuji men pop wona Mauritanie yo Sénégal yo Mali yo e foof en ganda Europe o kono ga kam hay Europe walla hewɓe mbiye ɗum toon kono ga kam eɗen gandi ko grippaji musɗi goni ga ko mabɓoji musɗi goni ga ko pawle musɗe walla hewɓe so ɗe nanggui ɗumen alay saago ma joomumen mbatta toon ndiyam woni prévision ma mbaɗa prévision nde ceerta hen kadi rafiji ɗi so ɗi nanggui neɗɗo balle tati garan ɗi sa lelima ala ko jiyata so wona mayɓe wuuro moɗon. en gandi rafi so tawi watti sa lelima sa muɓɓi guiɗi seeɗa ala ko jiyata so wona mayɓe fitte ko rafi o muusi ko mayɓe tan jiyata ɓanduma fof sokkoto wona tan mabɓo ono mabɓoji men tan neɗɗo ne isla ne ñitto ne ɗojja ala ko mabɓoji jaaduɗi e pawle ko grippe jaaduɗi e gandanɗa maɗa e pawle saha cikkata ko dengue saha cikka ko fièvre typhoïde saha cikka ko paludisme ala fof fannu mo gandanɗa hoore maɗa ma sikkata gonduɗa jokkorɗo ma fof muusa ɓandu ma muusa surtout edde futuro saha futuro mbayano piyaɗo ni an fof tampa becce ma ƴera kala mbimi farata rafi no corona wano ni ko corona tan mataw corona tan ari e fannu goɗɗo kono min mbi ko corona tan woni ɗo ha joni ko rafi gandanɗa hoore maɗa so tawi ari e galle kadi ne haasi so ari e galle o hewani tan hadde neɗɗo goto o heewi ko yillade yimɓe foof ma woni sukaɓe naggama certi hen jinnaɓe naggama walla jinnaɓe naggama certi hen sukaɓe naggama kono o heewi ko lalawade galle ko rafiji musɗi tinnuɗen hoto mbaɗen négligé rafiji ɗi
yimɓe heewɓe hannde mbasi pittali men taw ko ɗin grippe aji mbeɗa ɗumen enen hunde pop rafi fof ɓurɗen néglisé ko grippe woni mabbo kono mabbo ko rafi ene jeeya e rafiji ɓurɗe wawde warde ene jeeya kadi e rafiji ɓurɗe yawde rabde sa yi tan gandanɗa hoore maɗa so naati e galle galle fof raaɓe walla so ari wuuri fotaɓe ko par ce que gandanɗa ko rafi jawde rabde islaji nder yimɓe enen eɗen gandi e gonɗa tewiɓe punɗa islaɗa woni hakkude yimɓe neɗɗo so tawi ene isla eɗen fof eɗen gandi isla ngone ene annonce ene anda aɗa anda gonɗa koye heblaade islude so tawi a andi aɗa heblo islude poɗɗa ko jogade mouchoir ma de poche woni serviette ma tokoso wona agité yo wona tekkere yo so tawi a daari islude ƴetta ɗum pawa gandanɗa hoore maɗa e dow kine ma e faya hunuko maɗa tawa sa isli aɗa étouffa islamu ngo saabu sa isli eɗen gandi e nder yimɓe ala ko a wirnani hen haydara a hurani hen haydara yaltata kono baade toɓo ni walla gandanɗa wona poussiére ni won poussiére noon kala mo yani ɓaade ka grippaɗo kala mo yani koko raɓata ɗum saha mbaɗa juuɗe ma mehe tawa ala serviette gayna kadi eɗen gandi enen gueɗe men fof ko renduɓe ƴetta potlode ƴetta jara ƴetta kasataye ƴetta gandanɗa omar kaɓe kutorɗe kadi ken salminoɓe mo calminta fof ma mbeeɗa junngo ma dokka ɗum junngo eɗen gandi won yimɓe hay sen ñitto wona islude kam hay sen ñitto mbiɗen hay sen ñitto ñittorto ko juuɗe men mbatta pochére mbaɗa haydara goƴaka goo ko junngo ñaama goƴaka ko junngo nano mbaɗa ni tan mbaɗa feef fifto ko wonata hen ko saami liɗi ko heddi ko ɗakko e junngo mum jomum so tawi watti firti ko ɓalal ɓaata e ɓalal so tawi ko leggal ɓaata e leggal so tawi gandanɗa saaha ɓaata e yewtere maɗa walla ɓaata e wutte ma walla e wudere maɗa woda ko hedde junngo ma kadi woda mbiɗoma salama itta junngo kadi mbiyeɗa ɗum walla bittoɗa joni ñamde mbaɗa hen junngo ma ñama tawa soodaki fof ko gueɗe daɓoje ɗum noon ɗiɗo rafiji hannde grippe oɗo grippe tinɗen mbatten hakkille no fewi mbawen tewade so tawi ka grippaɗo aɗa wonde e mabɓo tinno joño ƴeew masque ma mbaɗa ƴeewa pochette ma mouchoir ma jeté walla mouchoir ma bawa wonde poche mbaɗa e poche maɗa ndentoɗa so tawi ari yimɓe calmina yimɓe assalamu aleykum ɗaccon haqqidi komi mabɓaɗo kalna jomumen ay sa wi noon ma wood yimɓe ka kewɗe faaro kono ma wood anduɓe ko nanggu ɗum en considération kadi janggo e jaam ma wood battuɗo wadde noon ɗaccon haqqidi mi yiiɗa hokkure jungo ko mabɓaɗo ndento ɗum walla sa jooɗi mi ñoñoɗa banggue ma ɗaccon haqqidi min de ko mabɓaɗo mi yiiɗa rabde on ay kalna jomumen janggo e jaam mo andan ɗum ma anduniraɓa kañumne watta wadde noon hay e janggini addi ɗon windande tinnoɗen hoto milsina mabɓo ganden mabɓo ko rafi musɗo ko rafi gandanɗa mettuɗo oɗo saaha joni ko saaha jang on ɗum guila saaha guleki ɗiɗo grippe aji eɗen gandi grippe aji kadi ɓeeɗo hew ɓuuri wawi ɗarde koye saaha hendu e saaha ɓuuɓol e oɗo saaha joni ko ɓuuɓol cattugol wona Dakar en Nouakchott en Fouta en surtout ɓuuɓol Fouta ngol ko ɓuuɓol jaadugol e hendu naggat ko ƴiye donc ko saaha mo mabɓoji ɓeydoto ko saaha mo grippe aji ɓeydoto tinɗen mbawen rentade no fewi surtout sukaɓeɓe kadi mbaɗenɓe protégé sukaɓe men mbaɗenɓe protégé ndenen sukaɓeɓe holno cukalel renirte wona bebbeyel yo wona cukalel toksel yo wona nayejo yo tinnoɗen eɗen gandi kala cukalel toksel ko watte to banggue traitement no toppitirte ko noon nayejo foti toppitirede nayejo ma poɗɗa toppitirda ɗum ay cukalel jogui ko premier âge deuxiéme âge ay so yi ha nayyi dande mawɗo yi ha nayyi wi holto heɓata hankkadi arta troisiéme âge ay troisiéme âge o hankkadi o abbitima guel ga cukalel bebbeyel jaroguel premier âge deuxiéme âge guel hankkadi o troisiéme âge mum ko ma jomum woni ya gandanɗa hoorema nayejo artoya troisiéme âge hankkadi o arte saaha bebbe ma jomum ñammine ma jomum yarne ma jomum gandanɗa maɗa heble ma jomum warne comci ma jomum wiye ummu sene juula foof ma jomum haalne par ce que hankkadi heeɓi wona yittima troisiéme âge donc kala condition gollo jangol kon cukalel rentorte balla ɗum seeɗa eɗen gandi mawɓe hewɓe cuusa jangol mawɓe hewɓe eɗen gandi cuusa jangol nguleki ɓuuri wadde supporté e jangol donc no jogortoɗa bebbeyel ma ɗi codana ɗum comci jangol codana ɗum jaguetaji mbanna ɗum kawas so tawi gandanɗa hoore maɗa arte galle keñoɗa cudda ɗum so tawi aɗa loota ɗum lotata ɗum to hiidi évite courant d'air so tawi gandanɗa homaɗa lootima mbiya ɗum yo ya fay nder suudu deƴe wasa yaltude fade sudede ɓuuri bonde fof ko cukalel lototo gayna wiya boowal fijja hende courant d'air nata e mum donc tinɗen ndenen sukaɓeɓe mbaɗenɓe protégé mbaɗen sukaɓe protégé codanenɓe poppeteri no woodi taw poppeteri sukaɓe crémaji sukaɓe ne goodi hoto poppe sukaɓe crémaji mawɓe crémaji sukaɓe ne goodi ene winda hen famille ene winda hen bébé ene winda hen pop
ene winda hen sukaɓe ɗe âge mum fof coodnen ko yaade ɓalli maɓɓe coodnen ɓe vaseline walla no wiyete kareteji hande kareteji ne gooni pewnaɗe ha feewi taw ɗi ngala hendu cukalel ma so lootima gayni poppa ɗum ɓanndu mum ha laaɓa wasa guinede wasa feñede ɓorna ɗum comci kiɗiɗi so tawi ne lelo lelɗa gandanɗa hoore ƴewna ɗum bajju mum walla ƴewna ɗum gandanɗa bajju mum tekkuɗo walla darab mum tekkuɗo cudda ɗum so tawi ɗe yaltade janggoya ƴewna ɗum gandanɗa hoore maɗa comci tekkuɗi jagguede muɗuɓe foof walla pluviére ñum ɓorna ɗum ndenen sukaɓe saabu rafiji hewɗi hande mawɓe hewɓe nana gonde rafiji ko rafiji ko wayno becce en ko wayno ɗojjo en ko rafiji kebnoɗi guila jomum woni cukalel guila jomum woni cukalel rafi ɗi mawna e mum wona ko wiyete rafi chronique walla hewɓe hande nana gonde becce jaaha mbaɗi e becce taw mbaɗi ya radio gona babiraɓe wiya koko meeɗi yande walla hol koko meeɗi yande e mumen tawa jomum teskitaki sa yurintima walla jinnama kalama wa mbima nde gonɗa bibbe nde a meeɗi yande walla holko meeɗi yande e man won rafiji kewɗi mbimi neɗɗo ne mawna rafiji peeƴa e mum tawa rafiji keɓe mum guila mo woni cukalel surtout ɗe rafiji ko wayde becce en ko wayno rafiji puma ɗum noon tinɗen ndenno sukaɓe mbaɗen protégé sukaɓe kadi saaha jangol sukaɓe yo ganduɗa e mawɓe pop yo ñaam haddede keewa so neɗɗo ronkani yo ñaam ko wuuli fini subaka ñaam ko wuuli ñaama ruy maɗa walla karaw ma gullo walla piya hen kaffe maɗa a arti kikide ene hiiri walla ganduɗa wede futuro ne jangi mbaɗe ruyji mbaɗen ko wuuli ñamminen sukaɓe ñamminen mawɓe jangol neɗɗo foti ko ñamde jangol e heege yatta so ɗum teski so jangol ari kala nde ɓuuɓi yimɓe ɓuurata wawde ñamde jangol namdi ko ñamde tigui tigui ɗaɗa ñama hari ɗum o yawa sa ñamani jangol tan ka dafeteɗo ɗum noon yimɓe yo ñama gandanɗa ko mbaɗa taw ko alimaji kadi bawɗi yadude e gandanɗa ɓe jawa taw ittode jangol tinɗen no feewi ndenen sukaɓe tinɗe no feewi ndentoɗen gandanɗa ko mbaɗa ɗiɗo grippe aji nentoɗen ɗiɗo mabɓoji mbasen néglige ɗeɗe so neɗɗo mabɓama yaaha gandanɗa ɓiye yo so an yo sa mabɓama ya cuuɗi cafrirɗi kalanaɓe ɓe namdoma symptomaji ma holla way mabɓoji jiida wona kaari mabɓama tan ƴetti oɗo siro ne heddima ne da yara walla poɗɗe en ne ƴeede ala moni foof ne jogui façon mabɓo mum moni foof kadi ne jogui duuɓi ɗe mabɓoɗe leɗɗe poɗɗa yarde ene waɗi yimɓe kadi ko diabétique walla leɗɗe jarta ene waɗi yimɓe ko tension walla jarta waɗi yimɓe ko asthmatique walla leɗɗe jarta ɗum noon tinɗen rentade feccude perɗe walla wiide neɗɗo yo ƴettuɗo médicament ji tawa gandanɗa maɗa anda situation makko ndenen koye men Allah reena en tinɗen toppirɗen calle men toppirɗen gandanɗa homaɗa waɗa saaha jangol mbiɗen ɓorɗen comci jangol ɓorɗen comci jangol no ndentotoɗen nangue so guleki waɗi no ndentotoɗen nangue ni ndentoɗen gandanɗa hoore maɗa yaade e nangue ni so dabbude arini so jangol ngol arini tinɗen usten gandanɗa ma wal jaali gonen nokkuji kiɗiɗi so neɗɗo ɓuftima gayni yoɗum kadi ganden jangol hewɓe gandanɗa maɗa hewɓe ko wayno yetta jallo yetta kan so jangol ari lortako gande jangol so neɗɗo ɓuuɓol so ari so neɗɗo lorata sertata jangol lotade addata ɓuftade addata jangol ɓeyta jangol ala ustat jangol so tawi gandam a ɓuffima tan serta jangol so tawi a suusa lotade ndiyam ɓuɓɗam wullu ndiyam maɗa ha wuula jaaha lotoyoɗa gara ɓorno poppoɗa ba poppeteri maɗa ɓornoɗa comci maɗa certa e jangol ha laaɓa kala jottoɗo balɗe ɗiɗi balɗe tati lotaki mbimi o serta e jangol mbayno leydi yetto kanede jeeɗo gandi kalami ko jomum hande ne jangi mi lottatako jomum yo jooɗo balɗe ɗiɗi balɗe tati lotaki on ɓuuri janguede par rapport lotude joni joni o lotade ɓuuri bonde tan mbimi ko lotoɗa e dabbude walla lotoɗa e jangol jalta walla e hendu ta yeehi gandanɗa homaɗa tawde maɗa a ɓuftima ƴeew sarbede maɗa essuya ɓanduma ha laaɓa ha ɓanduma yoora sa yaltima ɓornoɗa mbaɗa poppeteri maɗa ɓornoɗa comci maɗa gandanɗa ɗo poɗɗa ɓornade a serta jangol tinɗen musidɓe tedduɓe kala gandanɗama jiiɗen galle wonde mabɓo wona mawɗo yo wona cukalel yo mbaɗen feere jokkodira e cuuɗi cafrirɗi jomum winne oɗuma so tawi pingo so tawi ko poɗɗe ƴetta poɗɗe so tawi ko siro ƴetta siro certane ɗi rafi ganden rafi o ko daaɓo ndentuɗen tewoɗen Allah dande en danden koye men buuɗal yurmede so feeri feeña e windere feñde ɓataki bindaɗo ɓataki ko fati e buuɗal yurmede tawi kadi eɗen teddinir ɗum dendagal hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa e dendagal ɓen tawi kadi ko fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr Kaali Abdoulaye Sy to mbawi wonde kala e pelle yiɗɓe Kaali Abouba
to mbawi wonde kala ɗum noon calminama yo jaam Allah ñallan en.